Salamu aleykum, yeeɓooɓe chaîne mon Gatamari TV, on calminaama. En ngarti ɗo e émission men mi-temps, émission mon numéro 7. Comme no njiirɗon ni, ɗiɗo temps uji fof, émission mon en adden mon préparation ngaji équipe aji ASC ji ɗo e zone mo Njum, no mbaɗirta préparé match uji maɓɓe. Donc hannde eɗen ɗo e terrain ASC Alwar, yimɓe ƴeewa kamɓe no holno mbaɗiri préparé hannde match mo poti joude hakkunde maɓɓe ASC Jamil woni AJDS. Donc ɓooyata, Makki Bocar Sall, le grand technicien, mo addan mon séquence d'entraînement, ƴeewen holno ASC Alwar waɗiri préparé match hakkunde maɓɓe ASC AJDS mo Jamil. Su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale. Équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu, équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu. May leen ñu lu ñu sigé, may leen ñu lu ñu sigé si yeneen réew. Bon, en dardi ɗo e entraîneur ASC Alwar, woni Demba Thiam. Demba, min goppuma calmodira e wa chaîne Gatamari TV. Assalamu aleykum, wa Gatamari TV. Sur l'émission mi-temps, min calmini mon, amin mbiya mon kadi bisimilla mon e ɗo e terrain d'entraînement mo ASC Alwar. Voilà, coach, ngartana min seeɗa e d'une manière générale, holno mbaɗirɗon préparé hikka navetane o, kadi ngara seeɗa e match mon hakkunde mon ASC Jammel, mbele fof paari mbul mbawon waɗde affronté ASC Jammel? Voilà, depuis le début des tirages, gila tirage o yalti rek, voilà, min njooɗaaki. Voilà, nde min nganndi ɓe men mbokki poule tan, gila nden min ɓami golle. Mataw hivernal o ɗesi daɗde amen seeɗa, mais quand même, on s'est rattrapé, on a travaillé dur sur tous les plans nak, sur tous les plans, physique, technique et tactique, et aussi sur le plan moral aussi. Voilà. Voilà, en njii Alwar presque gila fuɗɗi waɗde participer e navetane Njum haa jooni heɓaani taw yaltude, woni premier tour o, c'est-à-dire yaltude match de poule. Mbele hikka kam mon mbaaw tinnaade no feewi? Est-ce que exactement on parini ɗum dëgg dëgg pour ne serait-ce que rendre hommage neɗɗo mo ngannduɗaa kadi ene joinno e mon no feewi, woni Gayel Thiam, kanko ne? Mbele hikka Alwar ene paari dëgg dëgg pour yaltude oɗon phase de poule? Oui, oui, certainement. Parce que depuis no min naati zone Njum, notre seul et unique objectif, c'était de min mbokka e tournoi o, pourquoi pas d'aller aussi loin que possible. Mais kala kadi ko ƴettuɗa, no Allah waɗiri fof kadi ko ɗum tan woni ɓural quoi. Amin njetta heen Allah nde min mbokke zone Njum. Hikka kadi on s'est fixé nos objectifs principal, c'est de min njalta poule kam. Voilà. Après so min njalti poule hamin paari, on va essayer de, voilà, de revoir les choses après quoi, inchallah. Voilà, dernière question mo ƴeewam par rapport e mobilisation équipe o sono yalta. En njii Alwar presque en Njum ene woɗɗondiri seeɗa. Kadi équipe kadi heewi ɗum nawde ko supporter uji. Est-ce que oɗon njogii caɗeele pour waawde waɗde déplacé o? So tawi ɗum ene woodi, hol appel mo mbaɗta lancé bonne volonté ji pour ɓe mbaɗa, ɓe nanngana junngo ASC Alwar par rapport e déplacement ji mon? Voilà, déplacement ji ɗi depuis le début, kam min yettere Allah min peera heen dañde complication ngaji, parce que les moyens sont là. Kala match min ƴettat, voilà, les voitures sont là et les charrettes des fois, pourquoi pas. Min ƴetta ɗum min njaha. Voilà, min njaha e dow jam, te kadi on joue bien nos matchs. Vraiment ko mataw kala ko no ardi fof tan, ko noon tan min ƴettirta ɗum quoi, inchallah. Mais cette fois, cette année moom ko no njiiruɗon ni caggal am, ko anniya mawɗo min njogii heen, ko min njooɗanaaki ɗum jamma e ñalawma, te on compte aller plus loin, inchallah, cette fois-ci, à Njum, inchallah. Voilà, chaîne Gatamari TV ummiima Njum, ari Alwar, kadi ari ƴettude entraînement mon, kadi min mbaɗma remercier no feewi e disponibilité mon. Ok, merci, merci Gatamari TV. Ko ñaaganaade mon tan Allah moƴƴere nde affaire o wontata téléji haa heewa, parce que c'est min nde njiimi ɗum nde, mi welti, mi welti no feewi e à travers les plateformes YouTube. Mi yii on mbaɗi passé par pas mal d'ASC à Njum, mais ko weltaare tan woni heen quoi. Te kadi on ngoppaani amen, oɗon njiɗi amen, oɗon ngara e amen aussi. Ɗum kadi vraiment ko weltaare mawnde, parce que Njum e Alwar fof ko gootum. Vraiment mi gasnirta noon taw mi waɗaani rendre hommage à Gayel, kañum ko levier mawɗo, ko légende mawɗo e football Alwar. Vraiment mbeɗa wiya kadi yo Allah yurmo mo, yaafo mo, kanko e maayɓe juulɓe fof. Jaaraama, jaaraama. Voilà, merci beaucoup. Gonduɗen jooni koye entraîneur ASC Alwar woni Demba Thiam. Ɓooyata men ketto joueur gooto e maɓɓe. Voilà, en caggal no parɗen haaldude e entraîneur ASC Alwar woni Demba Thiam. Eɗen dardi ɗo e Amadou Thiam mo ngannduɗaa ko dirigeant kadi également ko joueur ɗo e ASC Alwar. Mi accu ma calmodira e chaîne Gatamari TV. Eyi, auzubillahi mina sheytani rajim. Ko adii fof, min calmina mon, min njetta Allah haa no feewi kadi. Min calmini wa Gatamare TV quoi, e garaangal mon ɗum. Parce que c'est pas évident que. Voilà, ngartana min seeɗa e équipe Halwar. Mbele to ngonɗon ɗo, est-ce que fof parii exactement pour ko faati e physique walla organisation, déplacement ji équipe o, déplacement supporter ji, mbele fof parii hannde pour waawde waɗde démarrer saison? Eyi, merci beaucoup. Mami softu jaabaade question o ma quoi. Parce que ano, onon koye mon en njii, amen ɗo depuis 16 heures. Ça fait hannde presque un mois amen e préparatif. Ça veut dire tactiquement, physiquement, tout est en place quoi. Même les sensations sont bonnes. Sa yii équipe o, a yii joueur aji rek, aɗa anndi kam vraiment no min ngonɗi hannde. Franchement parlant, kala ko fotnoo waɗeede, kala ko faati e nawetaan kam, je crois que on est fin prêt quoi. Heddi noon ko Allah jogii ndam. Eyi. Voilà, ko faati e supporter ji, est-ce que mobilisation mawɗo ene fadaa janngo walla ene fadaa hakkunde mon e ASC Jammel? Est-ce que mobilisation mawɗo ene fadaa toon? Eyi, Halwar, ASC Halwar kam ko ASC yimɓe fof. So Halwar ne ari jouer rek moom, franchement parlant, ɗoon yimɓe fof ngarat. Minen noon, quant à nous, ka nder hannde wuro ngo, vraiment ne waɗi forte mobilisation. Yimɓe fof ma njaggu heen janngo, inchallahu rabbi, ma supporter uji ngar e doole quoi. Voilà, supporter uji ma ngar kadi mbaɗaɓe lancer un appel de fair play, surtout ko heɓti men ko rawane, c'est-à-dire caɗeele waɗi rawane match Halwar gooto, mbele no waasa men aussi heɓtaade hikka. C'est vrai, a haali goonga quoi. Ko adii fof yiɗde siftorinde yimɓe tan, football ko sport. Et puis ko fair play, ko plaisir. Ko fijde rek, so wiyama football ko fijirde. Wadde je lance un appel à tous les supporters. Woni du côté de Halwar, woni du côté de Jammel, woni du côté de supporter waawi ummaade fof. Yo ɓe nganndu football ko fijirde e jaleeɗe rek. Football renndini men nawetaan o, c'est presque un mois tan pijjen, njalden, nganndondiren heen quoi. Ko simple plaisir woni heen. So gasi, gasi, gañiiɗo nawa ndam mum, gañaaɗo kadi waɗa fair play ko annda ko noon tan. Voilà, chaîne Gatamare TV ne waɗma remercier. Eyi, min calminii, min njuuriima mon, min njettii mon. On njaaraama haa no feewi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Caggal no kettiɗen entraîneur ASC Halwar woni Demba Thiam, en keeɓi heɓtaade o ngannduɗaa ko woni Amadou Thiam, kanko également ko joueur, ko dirigeant également kadi ko joueur ɗo e ASC Halwar. Donc ɓooyata kadi min njahana mon terrain to Jammel, ƴeewen kamɓe Jammel naaɓe aussi holno mbaɗirta préparé oɗo match hakkunde maɓɓe e ASC Halwar. Sen mbi ASC Halwar, miijo men ene rutto e mo ngannduɗaa o woni Motar Thiam, ɓurɗo anndireede innde Gayel. C'était un joueur dans l'ASC, ko neɗɗo mo ngannduɗaa ene jokkondirnoo e Njumnaaɓe ko moƴƴi, ene jokkondirnoo e diiwaan o fof. Donc ASC Halwar ɓe mbi kamɓe ɓe parii, inchallah, waawde waɗde relever le défi pour waɗde rendre hommage également o mo ngannduɗaa woni Gayel Thiam, match maɓɓe hakkunde maɓɓe ASC Jammel. Donc ɓooyata min ngadden mon image uji to Jammel, yimɓe ƴeewa kamɓe ne holno ɓe mbaɗirta préparé match maɓɓe e ASC Halwar, vendredi le 26 août 2022 to collège. Caggal no ngummiɗen to terrain Halwar, en ngari ɗo e terrain ASC AJDS mo Jammel pour arande ƴeewa kamɓe ne holno mbaɗiri préparé match maɓɓe poɗɗo jouer to collège 1 mo Njum, vendredi 26 août 2022, hakkunde maɓɓe ASC Halwar. Donc oɗon mbiya hoto mon njejjit waɗde abonné oɗo chaîne Gatamare TV, kadi aussi mbaɗon activer la cloche de notification mbele mbawon wawde suivre émission mon biyeteeɗo Mi-temps saha kala ɗo e zone mo Njum. Donc ɓooyata men ketto entraîneur ASC Jammel woni Kawo Bari, kanko no arten men holno mbaɗiri préparé match hakkunde maɓɓe ASC. Su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale. Équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu, équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu. May leen ñu lu ñu sigge, may leen ñu lu ñu sigge si yeneen réew. ASC AJDS mo Jammel, donc Kawo Bari, mi accuma calmodira e wa chaîne Gatamare TV. Eyi, Samba Thiam, a jaaraama. Mi salminii, mi salminii caméraman o, Macky Sall. Mi salminii aussi waɗooɓe min suivre à travers Gatamare TV. Amin mbi mon bisimilla mon e terrain AJDS Jammel Saare. Voilà, Kawo, hannde ko hikka ko aan waɗa nommé comme entraîneur ASC Jammel. Holno mbaɗirɗa préparé oɗo saison? Merci Samba Thiam pour la question. Eyyi, comme toutes les équipes, à la veille de nawetaan moom, vraiment équipe aji fof, gooto fof e no naatana golle pour vraiment remporter le trophée. Aɗa anndi ko 17 équipes njiɗi. A faami, aan sa yiɗi ɗum, il va falloir aussi se sacrifier, a faami, se préparer physiquement, moralement et mentalement. Te fof cikku mon ko min mbaɗi heen. Et on est fin prêt pour vraiment affronter et être dans les nawetaan à fond, inchallah. Walla Jammel ene jogii recrue ji kesi garɗi walla joueur aji walla ko départ uji mon ɓuri heewde? Est-ce que équipe mon no wano ni rawane ko hikka ko ɓeydi waɗde faible walla ko ɓeydi waɗde renforcé? Bon, Jammel kam, le plus souvent, minen, à chaque fois ko départ uji min keewi dañde. N'empêche, il y a des arrivées, mais aussi on a des départs. Mais aussi, comme ko nawetaan, c'est nous dans nous aussi, en mbaawa salaade ɗum. Donc, gooto fof no waawi yahde to wela jouer fof. Mais taade ko ari, taade ko départ uji ɓuri heewde. Est-ce que Jammel ene pari dëgg dëgg pour waawde fiide ASC Alwar walla waawde aussi yaltude e match de poule? So a ƴeewi Jammel en 2009, nde min ƴettata nde coupe, on avait plus d'une dizaine de départs, mais n'empêche, ça nous a motivé, ça a motivé, n'est-ce pas, la jeunesse qui était là. Donc, raison pour laquelle amin mbaawi départ uji moom, on multiplie pas, on multiplie ça à zéro. Et vraiment, on est super motivé pour vraiment aller à l'avant et waɗde affronter équipe aji fof et vraiment pour remporter le trophée, inchallah. Voilà, dernière question, match ma e Halwar, mbele a pari? Effectivement, min pari, min pari physiquement, moralement et mentalement, fof min pari. Aussi, amin jetti staff gonɗo caggal amen, waɗooɓe amen ɓe soutenir aussi. Amin fin prêt, inchallah, pour affronter Halwar et remporter vraiment le match, inchallah. Voilà, chaîne Gatamari TV no waɗma remercier, coach. Ok, merci vraiment, je vous remercie aussi. Ɗum ɗo ko, c'est encourageant, no waɗa amen permettre aussi de vraiment waɗde dundu nawetaan o comme il se doit. Vraiment, amin mbaɗa mo remercier. Entraîneur ASC Jammel woni Kawo Bari, eɗen dardi ɗo e capitaine maɓɓe, Abdoulaye Dia. Mi accuma calmodira e chaîne Gatamari TV. Salamu aleykum wa rahmatullah. Gatamari TV, on calminaama, on njuuraama, on mbiyaama bisimilla mon e terrain Jammel. Voilà, Ablaye, ngartana min seeɗa e préparation mon, ko faate surtout côté physique. Est-ce que Jammel hannde pareni pour waawde waɗde affronter tournoi, walla aussi waawde waɗde affronter match mo hakkunde mon e Alwar? E caggal nde min bismi mon ɗo ete, min ngarta e préparation amen. Minen hannde ma ɓur hannde 20 jours ko min puɗɗi physique o. Min gasni ɗum oɗo instant koye les derniers réglages rek min ngoni, mais min pari physiquement e tactiquement, coach o yonko liggi. Yani so min njehi terrain ma yimɓe nji, inchallah. Dia, est-ce que ko woni ko ɗo e joueur Jammel hannde, ko woni ko ɗo par rapport fotɓe joueur e nawetaan o, est-ce que aɗa hooli oɗo équipe on waawi jaltinde Jammel match de poule? Parce que en mbiyi Jammel depuis 2009 yettino coupe zonale, mais gila nden ɓe mbaɗani briller. Est-ce que oɗo équipe ene waawi mon addande ko cohluɗon ko? Eyyi, no mbiɗa ni ko noon. Bon, Jammel, gila 2009 nde ƴetti nde coupe o, ha joni pour yalta match de poule, les trois dernières saisons dal ɗi mbaɗɗen ɗi, min dañani yaltude e poule uji quoi. Kono hikka engouement mo sukaaɓe o jogii o, e liggey mo ɓe liggi o, amin ɗamani inchallah. Voilà, en tant que capitaine aussi, holko mbawɗa haalde match hakkunde mon e ASC Alwar? Woni dernière question mo poser ma. ASC Alwar, min meeɗa fottude gila ɓe ngari ɗo, kono ko ASC mo min mbaɗi respecté d'abord. Mais nak minen nawata amen toon tan ko les trois points inchallah. Voilà, chaîne Gatamari TV ne waɗma remercier aussi. Merci beaucoup Thiam, a jarama an e équipe ma. Merci beaucoup. Eɗen ɗo e émission men numéro 7, woni émission men mi-temps, match mo ganduɗa ene waɗa consacré match poɗɗo joude entre ASC Alwar e ASC AJDS, woni Jammel, match poɗɗo joude le vendredi 26 août to collège 1 mo Djoum. En jeehi to Alwar, en jii toon, en jii holno mbaɗiri préparé saison, holno mbaɗiri préparé kadi aussi match hakkude maɓɓe ASC Jammel. E nder heen en kettiima coach maɓɓe woni Demba Thiam e joueur également biyeteeɗo Amadou Thiam. Kamɓe fof ɓe ngartini men e préparation ji maɓɓe. En ngari ɗo aussi en keɗiima coach ASC Jammel woni Kawo Bari e aussi le capitaine Abdoulaye Dia. Donc oɗon mbiya tan hoto mon njejjit waɗde abonné oɗo chaîne Gatamari TV, kadi mbaɗon activer la cloche de notification mbele kala kene waawi arde oɗo chaîne oɗon mbaawa ɗum hettude no haaniri ni. Donc ko ɗum woni ko men gaddanno mon e émission mon mi-temps, émission numéro 7. Donc on se donne rendez-vous dans quelques jours pour un autre numéro.